Afirka am wonaa leydi njaajuni sanne, yo reedu, yo wowaande, yo fuɗɗoode adunaaru du. Afirka na woodi tiinde rimɗunde, hinere toownde. So ni nde raɓɓiɗino fuu, a tawan duniyaaru no wattitake. Imo woodi ɓattite malle dow boke e gonoppe. O hokke gorooje de, faa o jaɓa toni makko ɗi ɓucce. Fay gooto ɓuraaka mo anndude Afirka am o. Mi anndii o ila miɗo jannganno lekkol. Woɓɓe mbi'i ko yo e gorel ngel tageefu muuɗum woofa. Min kaa, miɗo anndunoo. Mi anndii, mi annditowan du ko o hoodere omtonoore be lenyol muuɗum laabi lobbi. Woɓɓe na mbi'a du katen, o ɓiɗɗo debbo. Kanko? Imo ɓuri gorko du. Ko o debbo ngonɗo na mawna warde. Afirka am wiyataake na janke. Ndelle, accee kam haalana on haala makko. Kanko Janke. Jiɗuɗo kam waawi taariki mbelɗo. Taariki Janke fuɗɗii wana daɓu non ni ley leydi am. Leydi am ndi yiɗaa saamugol. So ni a yehii nokkuuje to balonji piyetee fuu, a faaman ɗum. Yimɓe keewan sanne, woodi mo hen fuu na wara na haala ko anndi e ko hewtii ɗum. Yimɓe le kooƴan dimme muuɗum fuu, ngatta ley juuɗe sippirooɓe keɓooɓe nguurndam mum'en dow kare e boowe ɗo sippirtee. Fade maɓɓe kamɓe du na iwude de, so ɓe ngara ɓe jooɗoo kañum du de ɓe ndaara sippirooɓe woɓɓe. Ndelle, nyannde fuu ɓe liɓa yimɓe mbonyanɓe, mboppanɓe faa abada. Ɓe kollee ɓe njiɗaa wuro maɓɓe. Ɓe laataaki yimɓe semteeɓe, kamɓe jambotooɓe ɓe. Nguli dow tiinde maɓɓe yiyataake. Ɓe piyete, ɓe njennete. Woɓɓe na njiɗi warude ɓe du. Fay gooto jaɓataa wi'ude ɓe ko ɓe golli. Yimɓe ne njeggitan ko ke goɗɗo heɓi fuu, yo goɗɗo woni waasi. Ina nanndi no janngo walaa toon, kam leydi am haalata haala yettaare mawnde. Nyalaande seeɗa caggal Janke, Abbaasi du yahari hoorem suudu rajo. Imo anndi ke ko yahari toon ɗum na woodi semmbe. Imo waawi saamugol. O anndaa o habda e Siise, neɗɗo mo parti makko ɓeydi dow makko, woodi gadin illa Janke haali ley rajo, yimɓem na ɓeydo nyannde fuu. Jam hiire, Abasi Jallo. Je'iire faltiinde nde, min jewtidiino e kaɓdo ma, wooɗi miñan debbo, ɗo jaati. Hannde du, min keɓii sanaa faa min kalda e ma. Mi hirni hettiniiɓe rewɓe e worɓe fuu. Aranal fuu, mi yiɗaano mi warta dow rafi potal hakkunde am e miñam debbo. Wanaa ɗum rafi potal hakkunde koreeji. Yo min potay ley haalaaji amin banngal politiki tan. Ɗum saabi dey miɗa ndaara yimɓe acca aybooje nde. Ɗum bonana min fuu. Sabi ɗum moƴƴinta filla. Ɗum yaarata filla to jeyi yaadude. So ni a hettinike Abbaasi, a faamata yalla o neɗɗo laaɓuɗo naa politikkaare o haaldata. Ɗum darinii-mi darnde meer hannde ɗo. Mi accata fey gooto faa ayba koreeji am. Yaa neɗɗo laatii fuu. Eɗen tawe en pota dey, sey yaage heddo. E miilo am ka, neɗɗo e moƴƴuɗo fuu na jeyi hettinaade faame ko yiɗi. O naati imo yetta, imo mana Janke. O holli du ko kanko e hoore makko metti o ko ina Janke heɓay mawni ley baaɗe baaba muuɗum. O haali haalaaji nafi lobbi. Debbo fuu na waawi suɓaade ko yiɗi, nde weli yimɓe e welaa fuu. O warti dow porogaram makko. O wi'i wuro ngoo fuu na nanndi e baaɗe wootere, ɗo neɗɗo fuu jogii lunnde muuɗum. Fay so ni yimɓe kawraayi dow ko waɗetee fuu, to neɗɗo fuu waawi heɓude mballa woɓɓe, ammaa sey mo hen fuu watta junngom ley nyiɓdi leydi men. O nanndini hoore makko e neɗɗo kawrindinoowo yimɓe. Imo wooɗi hakkille sanne. Ko laatii fuu, ɗum waɗi yimɓe acciti jennooje e aybooje Janke ɗe ka. Nyalaaɗe seeɗa gom ni keddi faa Janke fuɗɗita dargol yimɓe. Ndelle o nangi laawol tan ko heddanii o, interneti e dow laawi. Min, Abi e gurupu janngooɓe, min kooƴi laawi, miɗen na kaalda e wotooɓe. Maaliki e banndiraaɓe mum remooɓe njoppi golle muɓɓen faa mballa min. Rewɓe yimɓe gure ɓe ɓurtaakina fey yahude luumo, naati ley golle amin de na cennda ɗereeji dow laawi. Fay so min keɓaay du, yimɓe fuu paami ke min gollii ka. Mi hooƴii talkuru wote, faa mi wotana Janke tan. Ƴee kam wii kam na, so ni mi wotanaay Janke fuu, o defantaa kam kasem. Wooɗi, miɗo waawi filoyaade debbo goɗɗo. Njaafoɗaa kam, mi waawaa jaɓude talkuru maa. So ni esam yii ngol fuu, min kam mi heɓii haala. Bonna innde wuro ngo, sabu filangol ma laamu, ngol politiki wanaa huunde fijirteende suka debbo. Bonna innde wuro ngo, sabu filangol ma laamu, ngol politiki wanaa huunde fijirteende suka debbo. Ammaa ɗii haalaaji kaɗaay Janke gollude gollem. Wiyaaka na wanaa beetee gooto Rom nyiɓiraa, sey munyal ni. Janke e denɗum hooti suudu Nafi. Nafi kay accaay haala. Imo miili ɓiyiiko o heɓataa. O faamaay de ko saabi Janke na heddi na getti e gollal ngal caggal jennooje ɗe yennaa ɗe. Inna yo wawaande. Wooɗi, Nafi le laatanaake Janke wawaande. Illa nyannde ngel kuungel pamarel hooƴunoo bukoy muuɗum kesoy, deki dow enndu makko. Nafi yo inniiko ɓurɗo inniraaɓe. Ila Janke ummii, imo tayki waɗaay nyalooma muɓɓen nde inniiko moosanaay o. Nde Janke ɓernde mum yetti fuu, maa nde huli jemma fuu, inniiko fooɗa toni mum de wi'a, "Ɗum gasin janngo." Ɓe tampidi ley nguurndam maɓɓe. Nde o dilluno to goriiko du, o heɓaay fuu to kanko e ɓiyiiko njaara. Saaraaɓe makko cuusaay jaɓɓaade o, de tawi'e kamɓe e mballi o ko o waɗata ɗum. Nafi yehi filowi suudu famardu. Janke na miccitoo du ndu suudu ndu sanaka keewundu doombi. Nafi na moosana ɓiyam ley ilde buuji. Janke na miccitii faa hannde ko mooso inniiko na welnanno ɓernde. Baaba Janke na yiɗunoo o sanne, ammaa imo tiiɗi nawlirde. Baaba Janke o wi'a na yiɗi o hono yiraayi abada fay ley dewtere gooroore. De ɗum fuu fintude ley subaka baggo walaa. Wooɗi, Nafi suɓake tampude kam tan diina wuurde nguurndam hakkunde ɓillaare nawliraaɓe muuɗum. Neɗɗo na yiɗi junngo mballitoowo ɗum ummutoo so ni fergaaki. O fuɗɗirana sonnugol giriije senngo laawol faa o heɓa seeɗa ko waawi nyammiigol suka makko. Nafi nimsitii ko janngaayi. Sey neɗɗo durwa faa hewta hoorem. Moosa tan le waawaa heɓugol ɗum. Nafi le moosata gadin. Imo wonnoo mo una luwo makko ley ɓade. O ballini de nde Janke ɓattii o. Inna, accu hakke, fukkin wowru maa ndu. Nafi yiɗaa wi'eede waɗu ɗum. Wanaa ɓiyiiko debbo ka ballini o. Gila Janke wari, Nafi na deƴƴini faa holla tiiɗa hoore ɓiyum o welaayi o. Janke hooƴi junngum deki dow walaawo ilnum. Inna, faa abada miɗo hettinii ma. Wooɗi, miɗo yaagoo konngol maaɗa. So ni mi accii waɗude golle am fuu, ɗum woni mi laataaki ma. Wooɗi, mi bonnii ko ngaɗanɗaa kam fuu. Njaafoɗaa kam, so ni mi mettinii ɓernde maaɗa. Inne, accanaa kam hakke. Nafi acciti unude. Imo heɗii, imo ndaara ɓolum. Mi wanaa ɓii sukuña. Alla faddanan ɗum. Mi ɓii debbo daraniiɗo hoorem. Hono debbo daroraaki abada faa waɗa kam ko ngonmi hannde. Nafi yoppi unungal muuɗum dey daasi jooɗorgal jooɗii. O ndaarataa Janke, ammaa imo hettinii o. Inne, a ekkitinaali kam laataade jeyɗo banndum. Yoppude yo salaade fuɗɗude. An wiinoo kam, farde maaɗa halfinde kam kaawam Badu. Aɗa miccitoo naa? Nafi na miccitoo sanne. Wanaa ɗum tan. Omo miccitoo o hollii Janke duu ke ley jamaanu, yo yimɓe mbonoo kawritinta kalda ko ngaɗa golle politiki. Mballa mawɓe, rewɓe, sukaaɓe e ñamakala'en fuu na ngoodi. Neɗɗo fuu na haani konngol muuɗum hettine, nde hise. Tawte Nafi ɓeydi e jante o ngari seeɗa, ammaa Janke ka na yiɗunoo tawee yimɓe wuro ngatti ko'e mum ley golle politiki ley. Janke jaltake innum Nafi na? Neɗɗo fuu anndaa. Janke ka na woodi ko golla. Janngo duu wonnoo ñalaande fijirde am nokku to balon fiyetee to. Janke na jeyi haaldude e yimɓe ɓe cuɓaaki to mbotoyta ɓe. Tawte so nii Janke jaltake ɓe fuu, woodan ko ɓeydani o. Janngo rem, ley nokku to balon fiyetee to, ɓanndu Janke firtake. Hannde wonnoo gohoɓal makko haalude e yeeso yimɓe potuɓe 3000. Imo wittoo haala makko ley cuuɗi, mo yaha, mo warta. Taa hulu denɗam, ɗum gasan. Accu hakke Lamin, miɗen ngaɗa wañaare yaa. Ɓe añaare fuu alaa ɗo. Nino wi'aayi fay gootum. Kanko ardii-mi ley fijirde am nde, dey mo anndaa moƴƴere o wi'aayi kam fay foofo. Abi muuyi o haala dey o wi'aayi fay goɗɗum. An le Nino, aɗa seggili na? Ila ndimaami mi seggiliiɗo. De o ne, ɗume sikki na? Anndaa hoore. O wayliti jooɗorgal makko dey, o watti ko yettinortee ɗum e noppi makko. Janke! Janke! En ngarii e ma. Nden daraniiɗo fijirde o tappi gampuwal suudu. Wakkati yottake. Janke fomti faa juuti. Abi nanngi o de hamƴi o faa ɓeydana o cuusal. Min duu, miɗo yiɗunoo gampude o faa faama ko miɗo laatanii o wawaande. Ammaa miɗo ɗowti o nii faa o ɓadii yottaade, dey dartii-mi. Fade makko yeccitaade fuu faa fuɗɗa haala, o yecci o ndaari caggal makko, yalla ɗon nii ngonumi. Faa mi hayba mo na? Jon kaa, yaatirgol caggal walaa kasen. Yeeso yimɓe 3000, Janke faamaake na anndaa hannde. Yo Janke Jallo, suka debbo jom video o, ndimbuɗo ko darnanoo ko ɓooyi. Yimɓe kellani o faa ɓooyi. Ɗum weli o sanne. Foofo mooɗon, foofo mooɗon, foofo mooɗon. Taweede am hakkunde mooɗon hannde na weli kam sanne, fadde yimooɓe ɗiɗon ɓe ngara ngaɗa munkaaru. Ɗum woni Nino e Lam Solo. Min heɓi hooraaku faa uddita golle ɗe. Ammaa mi suuɗataa on fey huunde, mi huli. Dey wanaa min woni jeyɗo waɗande on munkaaru. Mi samti jaati, sabu fey mbeewa na ɓuri kam welde daande. On fuu on nanii ke mi caliiɗo. Mi kaa haaɗo. Kaalooɓe ɗii haalaaji anndaa ko saabi naatumi ley wote o. Iɓe mbi'a ke mi maraaka wooɗi. Ɓe cikka faa hannde ke miɗo famɗi ginan faa haalam jaɓee. Faa mi daroo mi haala. Ke mi debbo, ndelle mi walaa hakkillo. Ko dow laawi ummiimi, ndelle mi waawaa golloyde ley biro. Janke wanaa jiɗuɗo gite dow muuɗum. Dey, konngi ɗi o haali ɗi waɗi faa yimɓe ngaranooɓe fijirde ɓe fuu ngartiri hakkillooji muuɗum e makko. Miɗo faami ke on mbotoytaako ley balɗe tati ngarooje ɗe. Saabi on cawtii haalaaji e pene ngaɗooɓe politiki ɓe. Kamɓe le, ɗum na weli ɓe sanne. Ɓerɗe mooɗon mettuɓe, onon ngotoyta. So on ngotoyki, fuu on camminan ɓe. Dagu waɗata haalaaji mon nane. Ɗum le waɗi illa jooni. Amma miɗo lamni ke nyande fuu ngotoyɗon ko heewi wattitoto. Mi haajaaka na ɗum wattito. Mi ronto muyɗe mooɗon e hakkilleeji mooɗon. Mi waɗa anndugooji am. Anndugo kam yaarata duniya yeeso. Mi yiɗaa na innam yaage, banndiraaɓe am hiise, ta mawɓe meeɗen miila ko woni waɗde fuu ɓuri ɓe. Mi wiyaaka na mi caliiɗo na? Ayyo, mi caliiɗo. Ndelle, kanɗi ngoni e am. Wooɗi, mi jaɓii fuu foofoo mooɗon. Haalaaji makko ɗi ummini yimɓe sanne. Nokkuure nde fuu naatina dimbo. De minitaaji 10 paltiiɗi ɗi, reedu Janke fuu fiɓinoke. Nde o wonnoo imo miiloo yalla noy o watta faa o haala yeeso jamaa o fuu. Ɓee yimɓe le fuu, o heɓi ɓe joonin, ɓe jokki, ɓe njaɓi ko o wi'i. Foofoo mooɗon, foofoo mooɗon. Jooni kay, miɗo ŋaarii on cakkitoɗon Nino, innde anndeejo. Nino nanngi mikoro, na worri no worrunoo. Imo waɗi hoore makko hono suka joofaaka. Janke warti ley cuuɗi ɗo. Ina nanndi hono o hoyfi no o nuurira kiikaali jamaa o ni. Neɗɗo fuu mo woowaa fewtude e jamaa faamata ɗum. O hampi kam. Ey, Janke, jaka an ka hono ma walaa. En kewti. So ni, fewi jaati. Foofoo maaɗa, Janke. Ayyo, aɗa waawi muusude. Mi sikkayno ñaw yeeso joginooma. Ɗum satti welde o. Min kam mi yeggitii jamaa o, sabu mi yiɗiino gumbaade o sanne. Jimi joyi Nino yimi. Nde o jippinoo nde, ɓernde makko na weli sanne, faa o moosani Abi. Min jeyi yimude jonka. Yimɓe ujunaaji taton keɗi faa mi fuɗɗa jimi, mi tarto yeeso maɓɓe. Mi fuɗɗirana jimol ngol min e Janke kettino garan burusi. Ɗo ngonmi ɗo, njiimu Janke yahi ɓeydoyaade e jamaa. Foore ley gite makko na wi'a ke, ɓerndam na weli e ma. Faa ko ɓuri ɗum jaati. Dey, fijirde nde sey yahra yeeso, min fuu min keddodoo no min ngorri ni. Golle ɗee le ɓadake yottaade. Min njeya hawrondirde goɗɗum e majje. Janke golli golle keewɗe, illa nyande o salino sofere en kokka poliisi ceede warde hannde. O yi'i saɗɗaaji du illa nde o yaltino video makko o du. O nandi e Jason ndiwoowo kuriire. Nde o miili o ɓadake kuriire nde fuu, wa'ana hono nden nde ɓuri woɗɗaade o ni. Neɗɗo waawaa anndude ko waɗi fuu. Mo neɗɗo yiɗi waawi fillam. Ndelle, mi fillanta on filla Janke kadin. En timmininan o taskaram e fulfulde famininde mo professeur Fari Sillat Ka waɗani en. Fulfulde fammaninde. Assalamu aleykum. Hannde kalten ko haala sukaaɓe naatɓe suudu worɓe. Eɗen nganndi fulɓe ne keewi sowde won kelme ngam añde fumtude ko ɓe coklaani innude. Ɗum waɗi naatde suudu worɓe ene heewi no innirte e nder ngadinaaji fulɓe. Ɓe mbiya sukaaɓe naati sukkeere. Ɓe mbiya sukaaɓe naati suudu worɓe. Ɓe mbiya ni sukaaɓe njaaɓi haaƴre. E ko wayi he noon. Hay to baɗal to ne, ko waɗate ko, ɓe mbiya sukaaɓe walla suka o yarnaama. Adi ɗum haaldaaka yo ɓuuɓ walla haddinaama. Ɗum noon ko waɗde nde tooɓo mawɓo, waɗde comci mawɗi. Walla wiye kadi, o wosnaama. Hande ko wosaade walla waɗande huunde ko wosi, woni ko ɓuuɓi ko ngannduɗaa ɗum muusaani. Ɗum noon fof ko yiɗde addude kelme ɗe ngannduɗaa heɗe cowa helmere muuseeki nde, mbele yimɓe mbaasa ɗum hul. Kadi tawno hene waɗi sirru taariiɗo ɗum, ɗum waɗi ɗoon ɗo worɓe njahata naatoya e nokku ɗo ngannduɗaa toon ɓe mbaɗante ko, ɓe mbaɗante ko. So ɓe njalti, ɓe mbiye jooni ɓe keɓi toon ganndal, ɓe keɓi toon mbaawkaaji, waɗde ɓe mbaawi won worɓe timmuɓe, ɗum waɗi hino sowre noon. Waɗde noon ne heewi ngaddinaaji, kono denndaangal kelme kuutorteeɗe e ngaddinaaji, fawaade e ɗo fulɓe koɗi e ɗo ɓe koɗi, fof hiɗi moƴƴi, alaa heen ko woppetee. E onon ƴeewata tan no kaaldirɗon ɗum, oɗon coowa innde ɗe, walla si on kaali heen innde wootere, ɓeydon innde wonde nde, mbiyon ɗum ɗo fof ka ngaddinaaji he jeyaa. A jaaraama.